déplore et que c'est des collègues sénégalais ou maliens ou burkinabés. Min weltoraali ittugol fittaandu ɓee ɗimmooɓe amen. Woni ko Maalinaaɓe, Senegaalnaaɓe maa ko Burkinaaɓe, si tawii goɗɗo waraama, haray ɗum ɗon mettay lan. Menen ko min gollooɓe, wonaa min dawroyankeeɓe. Ko golle amen ɗen min jokki. Min haanaaka yoɓitireede bonnere goɗɗo. Mi jaɓaali e mi jaɓataa ɗum hay si tawii ko sabu hooreyaagal an. Min ɗoo nii ko mi hooreejo, woni ko Senegaalnaaɓe maa ko Maalinaaɓe. Ko mi hooreejo sendikaaɓe daraniiɗo doginayɓe mbaɗɗateeriiji e nder Afrika. Ko ko yawti ɗoo hakkunde Jibuli e Kaay, ko sifa ɗum ɗoo woni waɗude hay ɓaawo Mali. Anngal ndeenaagu no daaki e nder leydi ndin. Si fiyannde waɗirii ɗoo hannde, janngo a taway ko telen to. Ko ɗum waɗi si tawii hoolaare alaa hay e nokku. Ɓee kuliyankooɓe no ɗaɓɓude tun pehe haɗirde ɗee kamiyonje citerne yahugol ton. Ko mi wiyata ɗoo ɓee hooreeɓe woni ko Mali e Senegaal, menen siwilɓe ɓen, men waawataa jokkitaade jenndugol hara kisal amen ngal daranaaka. Si tawii men jokkitoto gollugol ko bee tawa hara meɗen hiwaa. Konunkooɓe ɓen jokka lappol amen ngol, ɓe wona yeeso e ɓaawo. Ɗon non si tawii nguu konu yananaama, men innay alaa ko waawɗen. Là, je peux dire que on peut rien.